musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeña windere feñjay ɓatake bindaɗo nasande nayi colte hitande ujunnaji ɗe nogase goo ɓatake men ko fate cellal ɓalli. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo loowi emen haqillaji timmuɗi nde mbawaten rende hurumaji men peren laabi pine ɓamtare beele mbasen hedde caggal. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo jettinanɗo en nelal iwde joomi men beele ganden en garani e aduna tan durde. En duwanima jinnaɓe men rokkuɓe en kala ha tolniɗen ɗo so wonano kamɓe gueɗe kewɗe telƴat. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba kami yaadiɓe Weltare TV hettiyankoɓe Weltare TV ɗon gonɗon ene gonirɗon kala subaka moƴƴo malaɗo. ɓattake men ko fate cellal ɓalli ko adi kala eɗen jertina eɗen dentina koye men ko fate hande ɗiɗo henna cumuji e nder galleji ɓurnuɗen wawde haalde ko cumuji ladde daabeji donka dañde ko ñaami mbara kuɗoli ha laaɓa jorna leɗɗe gartira ladde e karale taw kadi ala ko mbawɗa hen haydara. Kono hande ɓuuri teskede ko cumuji e nder galleji ɗo neɗɗo accata marmite mum woni hen ne mbiya bonni woni hen ne mbiya satalla ɗacca ɗum e gaz jaaha paya haaju goɗɗo ha wada ko hefti ɗum adda cum. woni hen kadi ene cikka ñifi gaz taw ñifani gaz wooda jeygue rewde ɗon adda caɗele. eɗen gandi oɗo saaha ne waɗa keneli beetawe hay keneli ñalawma ɗo neɗɗo waɗata ataye walla ɗo huɓɓi jeygue filta ɗum waɗi noon adda bomayru. ɗo neɗɗo waɗi cuurayi tekke e gueɗe kala ene taari guila e ridoji ha e goɗɗum eɗen gandi haqqille goto yonani teware e rentade ko ɗum woni ko nafata neɗɗo nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade. en teskima ɗiɗo dumunnaji cumuji ɗi ne kewi no fewi tinnoɗen no moƴƴi mbatten haqqillaji men e gueɗe jeygue ndentoɗen no moƴƴi guila fiiluji kuura so yeehi ha watti wadde mas en ɓooyi haalde écouteur ma saabu sa teski baɗowo audio muɗum omo haala kono e nder audio o ɗeɓata wade kono masat ni koye écouteur e woni on noon ene moƴƴi wo rento no moƴƴi on écouteur mo mbaɗɗa sa watti wadde ene waɗa mas ha sona e nofuru ma rento guila jibinandema bone nde tawno ɗo mbarisɗa écouteur o ɗo mbarisɗamo koye téléphone kuɓɓuɗo aɗa huɓɓi donneji téléphone wone téléphone he ko batiri carsaɗo jeygue ha heewi nanga écouteur o mbaɗa e noppi ma
cukka cukkirgel ngel e téléphone ma ñoƴƴa felenu ma aɗa huɓɓi doneji ma kala téléphone on huɓɓi on wone jeyge aɗa sukki e nder noppi ma aɗa haala ene waɗa mas an joom haqqille holko jogori jibinandema an joom haqqille o holko jogori jibinandema ngam teskade en eɗen gandi chargeur aji kewɗi walla écouteur uji kewɗi gona moƴƴi écouteur mo cotta a waddata hen balɗe 5 balɗe 4 taw waɗani mas kono kadi chargeur mo ñoƴƴata ene ɗeɓi yaltinde jamɗe mum aɗa wadda e téléphone ma ha charge ɗeɗo gueɗe kala sa renaki a bomat galle a bomat hoorema a bomat suudu a bomat gueɗe kala walla ni ko télévision joguiɗa aɗa andi ɗo mbaristamo ko jam konkon koko iwi a harlat ha karla no sukaɓe mbaɗata ni mawɗo galle ne laara woɗɓe ne laara o nanna hen jam konkon gam yidde dañde image walla télé makko huɓɓa walla radio makko huɓɓa walla gueɗe baɗe noon hay so tawi yeehi ha yettima musidɓe tedduɓe kuura kala nde cum waɗi bonni galle ha laaɓi holko heewi wiyede korollos suwat korollos koko yeehi ha fuɗɗi bonde aɗa barisa hen téléphone ma walla télé ma walla radio ma ene yaltina peete jeygue ten aɗa jokki ngam so yaltini peete jeygue seeɗa darto gona yiyebde taw jam konkon goni koye ñamodirde nder so ɓooyi fetta sa yalti boowal kala ko woni ɗon jagga so jaggi bonna galle wiye min ganda holko sumi galle o heddone takke jinneji walla añɓe walla seeɗaneji walla ɗum dewdi hawnade galle kaari nde sumat tan naggam sumat tan kala nde cuumu sumi wonko sumi ɗum Allah tagiri en o loowi emen haqqillaji ko ha ceerten e tago wongo ngo o tagui koyɗe 4 walla ko ruɓata walla ko laddata walla goɗɗum e goɗɗum ko ɗum tan sernden haqqillaji tan haqqille ɗum waɗi noon kala nde Allah haali e Qur'an o haaldi ko joomen hakkillaji ko ha mbawen dañde no ndentoriɗen beele ndentoɗen e ɗeɗo gueɗe ala hen kala ko siiri ko an tan sirata ala hen kala ko siiri ko an sirnata hoorema kuura sirani haydara ko an sirnata hoorema ha tenti noon ko wayno hande barlade hesere arde emen yimɓe hewɓe hande ne cooda ɗum koɓe mbiyata satalla taw ko kuura cooda ɗum ene wonde mbeɗu mum mi sifono on tan ne wonde mbeɗu mum a barisat pawa hen satalla ka so fasi ka ñifo hoore makko tene so fasi a ala ɗon ka wanjitto nder wondirto ko jam kon so masodiri e to heewi ko addude caɗele ɗum woni jiya kala saaha kontorgal o taf fetta holko fettinta kontorgalle sukaɓe ene jiiɗi matériel uji ɓe ngala matériel moƴƴo gila ko kalɗen ko chargeur aji mabɓe rollas aji mabɓe barisde foof saaha foof jomum waɗa hen ko aada yarani compteur o sota ma dañ nde compteur soti walla sotani taw wonko bonni adda cum ɗum woni cumuji jeere cumuji magasin cumuji galle cumuji suudu walla neɗɗo o woni bonire hen ha bonire hen ɗum noon ne moƴƴi yimɓe ndenton moƴƴi mas moƴƴani mas fof ɓuuri bonde ko mas jaggata ko ɓernde aɗa jogui téléphone o yaha ɓoye watta masdema oɗon gandi woni téléphone aji ne masa sa mimi wayno juuɗe ma jaɗɗan ni téléphone gulɗo jaw joƴƴin ha ɓuuɓa sa haali téléphone ma ha batterie fuɗɗima ustade dartin téléphone o ya chargé mo ɗon ɗo chargeur ɗo woto memmo accu ha heewa kono en teski yimɓe heewɓe mbarise tan takko sara ɗon ƴoƴ ha ɓooya jomum wawi dañde hen caɗele mawɗe caɗele ɗe wona tan a sumi walla goɗɗum ɗon ɗo memɗa ɗo jeygue woni koye naddema saabu ƴewata so tawi a ɓornima wutte jeygue sa ɓorni wutte jeygue ɓurɗo nandude e jeygue ɓurɗo wawde jabde jeygue so tawi tan wutte o sumi ana hoñat on wutte wona wiro wona haydara o wona coton wona wiro ko wutte le tan walla goɗɗum walla tergal walla gueɗe baɗe noon walla perkal en
so tawi a renaki sa ɓornima ɓandu ma ndu ne ñaaɗi a foppaki ko ene wawa suurde comcol ngol e nder ɓandu ma nguru ma ngu harloto e ma waɗa peete saɗa ɓorta waɗat peete saɗa ɓorta waɗa peete saabu ɓandu ne masa ɓandu nder woni toon ko kuuraji ɗaɗɗi woni toon ko ñamde gaz jaram saabu eɗen gandi kuura yalti koye ndiyam ndeke firti ko gaz yaltata koye gueɗe ɗacce ɗeɗon joni noon ko ñameten koko gaz woni ko yaltata men ko gaz diƴƴene toon fof ne toon nguleki mawki ene nder ɓalli men ɗum ɗo tan yoni jeygue joni noon sa ɓornima wutte ma wutte o masodira ay e nguru ɓandu ma ha ganduɗa sa ɓortimi waɗa hay mas ene waɗa peete peete ko yidde rokkude en yeeru joni noon sa jaggui téléphone ma no wuldi ni omo masodira e ƴiƴam ma an hoorema sa tina jaɗɗo sa joƴƴinimo tan jiiya juuɗe ma jaaɗa walla peɗeli ma jaɗɗa ene moƴƴi neɗɗo rento ɗeɗon gueɗe kala ko tubak fewni wona foof moƴƴiti ene waɗi ko moƴƴi hen ne waɗi ko boni hen hay leɗɗe mabɓe ɗe jaraten ɗe ma dañ ko moƴƴinanma kono kadi ma dañ ko bonnanma ɗeɗo gueɗe pop poɗɗen ko rentade musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe en mbaɗi ɓiɓɓe fulɓe rimɓeraneɓe en mbaɗi e witto seeɗa ko fati e ñaw ɓurɗo tampinde won e mawɓe men seeɗa en kettimamaɓe noon ɓe dañi tindinoje kewɗe kono en gandi hen sahaji tindinoje kewɗe aɗa kewi hay bomorde neɗɗo o tawno ko mbaɗɗa dañƴa jaam o ene wawi wadde daña hen ko wona jaam saabu Allah tagui en ken ɓiɓɓe adama woni emen ko tew e ƴiƴam kono ƴiƴemeji men jiida guri ɓalli men jiida ɓe guri mumen ne tekki ɓe ne jaafi ɓe tekkani yaafani ɓe ko guri boɗeji jogui ɓe ko guri ɓaleji jogui ɓe gojjani ɓawlani goto pop ene jogui ko nguru mum namdi goto e men pop jiida e goɗɗo o woni hen jiida ƴiƴemeje o ƴiƴam mum ko ni o ko ƴiƴam mum ko ni goto e men kala ene jogo rafi ɗeɓɗo nandude e rafi goɗɗo o kono aɗi ceerti e nder majji aɗi ceerta e nder majji ɗum noon wonko mbatta daña jaam walla wonɗo jahata daña jaam oɗo ara haalanma min de so jamma janggi tan mi ronka ɗanade mi hinƴiñinto mi ronka ɗanade guitam ɗe joora mi ronka ɗanade holko woni saabu hooram nde wayata kono ɗaɗi caggal gol ko fottade mbiya min hooram nde waɗanno kam noon ya to walla waɗ ɗum walla waɗ ɗum taw on gona gotum an ko rafi wannoma noon oɗo noon ko stress miijoji aduna caɗele aduna dépasse ñamale horade pop nanggamo ha yettinamo ɗon ɗum ko conseil tan yimɓe ene nanda sifa to banggue gonka kono taw rafi o ene serta nder tawno sa wawa siggude ƴiƴam a wawa nder saabu ƴiƴam ko ƴiƴam kono an aɗa seeɗo aɗa fooƴa one seeɗo ne fooƴa aɗa heewatare one heewatare jaaha mbaɗeɗa test uji analyse uji tawi ko diabète o yaha tawi ko cancer te onon foof nandi ceɗogol nandi poƴgol kono ayi boros naɗɗo e ƴiƴam moɗo henno wona on boros woni tomato ni borosaji ɗi mbayi borosaji boros ene naata e ƴiƴam yolbinma no yolbinirta oya kono taw borosaji ɗiɗi gona gotum o ko boros paali ko ɓowɗi piɗimo walla ko ngakkude haaraduru walla ko ñamde bonde walla ko jaram bonɗam ɗam moƴƴani jaram ɗam laaɓani ñamde nde laaɓani walla jootede walla ngakkude haarde walla hewde caɗele walla ɗana to alday humani fabi o ɓowɗi paali o faale paali gara e makko naata e makko
hay me ƴiƴam wona chronique salni chronique woni kala ko naati e ƴiƴam ɗum joni noon an a wayini o wayini a windanama ɗe leɗɗe mbiya min de windama ɗe aɗa wawi yarde walla mi yari ki sayni wawi nanedem taw on gona gotum joni rafi mo kalɗen ko tindinoje yimɓe ne poti rentade taw wona tindinoɗo fof ñakkoɗa hende tawno eɗen gandi leɗɗe ko tokaɗe en ceerata e haalde ɗe joguino musidɗo goto welede Allah e makko warimo ko tindinore o tindina koye yitere ngaari koye leggal fuɗo yaltata ko posone mawɗo aɗa andi hen sahaji yimɓe ne mbiya ittu hen sahaji yimɓe ne mbiya ittuki lekki tan pasna jara jomum yaha ittakin lekki fasna yara ko wayno jenni wakkini ene haaɗi sa fasni fasnande adinde ene foti wadde posone nder ko wayno hen sahaji mi yi ko wayno Afrique central sa itti leɗɗe ɗe aɓe kewide fasnu ko adi ko ndufa pasnita lawol ɗimmol ndufa pasnita lawol tataɓol jara taw tooke ɗe gustima saabu enen en mbawa ɓedde tooke woni emen kadi laɓɓitinta waɗirni tan taw ganduɗa ko fayi koye nder reedu koko natta e ɗaɗi en wawi rokkudema probléme wawi rokkudema caɗele ɗum firti noon kala mo ene tindina neɗɗo hunde yawata heeɓen ko laaɓi saabu kala mo tindinɗa hunde dañi rafi ko an woni responsable ɗum waɗi hayto banggue woɗeɓe sa windi neɗɗo ordonnance o dañi probléme aɗa wawi socdemo sa safri neɗɗo addema ko probléme aɗa wawi socdemo enen noon ga henna wonno eɗen dokki ɓerɗe men ɗe joomi men eɗen gonɗini kala ko wawi heftade hakkude men e cafrowo o mbiyeten tan ko Allah ɗaccen kono teskoɗen jamanu nan ara yeeso koko wahloto kala kada waɗa heeɓe hen ko laaɓi sa tawi ka cafrowo heeɓe hen ko laaɓi so tawi ka tindinowo yataw tindinta ko ne laaɓi kala kada waɗa hen yataw ko hunde lamde ɗum ɓuuri wonde gonga kono kala ko hen ka laaɓani a wiyaɗa waɗira gam inde walla gam yiyengo walla gam tinede walla gam rokkede hen kala ko joomum dañi hen ko an woni responsable tawno Allah haalnini e Qur'an la taif ma laysa laka bihi ilmun kala ko en galana ɗum gandal woto daroɗen hen woto jedden ko en galana gandal woto kusnen yimɓe ko en galana gandal woto ay mbiyen yimɓe ko en galana gandal woto tindinen yimɓe ɗo gandal men yettaki kala ko kumpirɗan laaɓi ha ɗon so en mbi noon en teskima mawɓe men pourtant woni hen jettaki hay duuɓi 60 woni hen duuɓi 70 tampiniɓe ko jaɗɗo ɓandu mi tiɗɗo garta juurade mawɗo ma walla mawne walla kawma taw walda jaɗɗo ɓandu jaɗɗat ɓandu ndu jaɗɗa ha so mucci o tinata hoore makko ɗum ko kala galle mo garɗa e nder rendo men a tawat ɗum ɗon mbeɗa heewide e kala saha eɗen jogii saha caɗele wawde wittude hunde ko wayno rafi o naati galle holno mbatten ha bitten holko addi o rafi holko jeeyi sababu o rafi yille e men holko jeeyi sababu kaari so fandima maayde tan walla e nder galle men enɗam men so en pandima maayde en ɓuutat walla so en pandima maayde en pooƴat en teskiɗin galleji ne goodi woni galleji ene goodi e so tawi goto rafama ɓuuti tan aɓe gandi o yataw mo jogori walde walla yontere jogori taw aɓe gandi ko saabu ko teskoya kono ɓayde eɗen tesko ɗum holno mbatten ha ƴeewen ko ɓunnataɓe ko ni ko ɓunnataɓe ha kene waraɓe ko holko jeeyi on sababu ko ɗum woni noon en teskotako en bittata ñabbuji garoji e men beele mbawi faddat mi selli tan mi sammori tan mi ñaami tan mi yari mi ɗanima alhamdulillah gasi taw ganduɗa won ƴuriɓe jamma ñalam ene bitta ene ƴeewa kene safra ɗum so dañi kadi jedden ɗum ɗum woni la taif ma laysa laka bihi ilmun kala ko alna en gandal woto daroɗen hen so en garte oɗo henna jaɗɗo mo kalɗen jaɗɗo o mo kalɗen ko jaɗɗo tampinɗo jiiya neɗɗo peɗel mum jaɗɗa ha so mucci o tinata neɗɗo koyɗe mum jaɗɗa ha somo yaha o tinata on wawi yaade giyal yuwamo
walla ponto yuwamo ha ƴiƴam yalta taw tinani ɗum hande ene tawe e nder mawɓe men ɓe ɗum noon ne moƴƴi oɗo saaha mo gonɗen haralleɓe men ɓe hatante men ɓe docteur en men wonɓe ɓoggi karale hay wonɓe goɗɗum ene moƴƴi ɓe jañño mbaɗa hen jewte moƴƴe ko gandumi ha gandumi ɗaɗol so sukkima ene adda jaaɗo ƴiƴam so dogani ene adda jaaɗo kono noon jaɗɗo hande moɓe goyata o ko jaɗɗo kulɓiniɗo ɓurɗo hewde e mabɓe kamɓe mawɓe men ɓe ɗum noon ko mawɓe men ɓe goni koye galleji men ko jinnaɓe men hol peeje ɗe mbatten ha mbawen fabade ɓe hen taw ganduɗa jomum ene wawi wurtude duuɓi nogas ne wurde jaɗɗo jaro duuɓi capanɗe jeegom ene wawi wurtude duuɓi capanɗe nayyi ha daña duuɓi temedere taw no wurde on jaɗɗo musalla ɗaɗi musalla ɓandu horade yaade sen yaha ko caɗele sene daro ko caɗele taw jomum ne wawno newnanede e sifa wittoji ha wawa dañde hen gartam taw lebtaki e gurdam mum ɗum ene moƴƴi ƴewten ɗum no moƴƴi gueɗal gongal ko ŋato ŋato ɓandu jiɗɗen jubbude seeɗa ŋat ɓandu aɗa heewi arde galle tan tawa neɗɗo wima min ɓandam ndu way kono ñuuƴi jahata nder ene ŋaaño ɗo ŋaañi foof kadi waɗa ɗaalde o ŋaaño ɗo ŋaañi kadi waɗa ɗaalde gisi ɗe ŋata wo tohño haɗa ɗeɓa wojjiri seeɗa taw wona ɗe ɓoñi wona katrak wona aɗen jogui caɗele ala ayi enen ala ɓurɗo en wawde ñamde sukara somi wi noon saaha mboɗo huula so eɗen jara ɗo café a addi sukara a joƴƴini tesko ɗe ko kalmi ko mbimi tesko ɗon no moƴƴi ma on taw ko kalmi ko jiya neɗɗo tan jagga tan jungo mum jikka sukara hewɗo waɗa e kas mum kele 5 6 waɗa hen kadi kosam waɗa hen café waɗa hen ndiyam gulɗam ɗum nestata ƴeew tan sa yari ɗum an sa yi holno wayata e ma holno wayata e ɗemgal ma nesto holno wayata e ɗemgal ma so are goddol ma dahmo sukara no wayata e ma ƴeewa so naati e nder ɓandu ma no jogori wadde ma sukkoytama sukka ɗaɗi ma sukka ɓernde ma hokkuma probléme ɗum woni caɗele jomum jagga sukara fiye café ha heewa waɗa hen kosam ha modda kadi waɗa kosam waɗa hen sukara ha modda mbimi waɗa gosi waɗa hen sukara ha modda waɗa warga waɗa hen sukara ha modda kala ko o waɗata suma modda tan suma modda waɗa jodol ɗum ko yeru ganden ɗum caɗele ɗe ko en teskatako gueɗe ɗe gonɗen e dow mum ɗe joni noon sa yaami maaro ne waɗi sukara café gueɗe gala ne mbaɗi sukara kono noon eɗen gandi kala ko ñamɗa ne waɗi effet kala ko ñamɗa ene waɗi effet gandirta ɗum neɗɗo so o maayi balɗe 3 gilɗi jalta e makko teni o tawaniɗi e leydi ɗo ubbaɗo ɗi gonno koye nder makko jawdi so hirsama hoore nde nde tawi toon gilɗi firti koye nder makko ɗi goni firti koko ñamanno ko hen yaltoyta saabu ko ñamata ko ɗo kuuse o woni to wonko woni toon ne hamni joni noon kalten ko sanuji woni vert gonoji e nder reedu sahane monta ha e sara demal ɗo ñamde natirta saɗa ñama ɗum woni jiya neɗɗo joguiɗo won e sanuji yaha wontoya teña saniyal manggal kala ko ñamɗa ɗi keɓɓo ñama ha reedu ɓandu heewa ɗone ɗum ɗon jaɓɓere ma en yuwa keyɗa hay soko tanggal muccuɗa walla singom walla bombom tan camora saabu hollum en gona ittoɓe ɗin sanuji saabu oto e hoore mum saha fof ne hatojini e vidage sa ɗum vidage tan moteur o bonat wona hay londe so ɓooyi a horsat sa horsane taw toon gilɗi bidon ma mo mbatta ndiyam sa fo a lawƴat ñande pop donc firti ko hunde ne jibina ndiyam ne jibina ñamde ñametende ne jibina e nder ɓalli men jibinta toon noon ko ɗin gilɗi woni ɗin sanuji san so heewi e nder reedu ay ganna ɓandu ngata ɓandu ndu gatat saabu a ronkat fewde ƴiƴam ma fewata
waya tan kadi ni kono mettelli jahata e nder ɓandu ma ni gonta koye ŋañade sa ŋañi waɗa ɗaale guite ma cawli lesɗi ɓuuta so tawi ko cukalel ko noon rendu wutto jo wona e ŋañade jaafuɗon caggal wona e ŋadde wona e ŋadde so joom yeehi dowri hako ɓorwi yalta hankadi jomum ko gaynude ko yaltata ko sa kala wayno jiɗɗo yaade dow wuuro ni taw koko ɓorwi yaltata teni so tawi omo laɓɓino jaafoɗon omo lawƴa wona koye ŋadde omo ɓeydo weltade on wawi hay gañde hoore makko taw o tinani omo gaña hoore makko taw o tinani ɗum noon firti ko sanuji enke ene jaranno leɗɗe kaɗɗe ngam warde sanuji en poftini koye men hannde waɗeɓe pewni leɗɗe sanuji sa yi pharmacie tan médicament de vert cooda balɗe sappo e joyi fof cooda leƴƴi ma jara mbaɗa busɗe busta ɗum yaha ha laaɓa yalta kadi gonta jaam teskoɗon tan kala neɗɗo kewɗo gato ɓandu no mbirumi ni so e leɗɗe sanuji tan ñalawma kur tan dartoto ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗali rumede feeri feeñe windere feeñje ɓattake bindaɗo musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe